بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أرى أند جولما نون بندرابي ببندم أرى أند دينما نون دندانغال بندرابي دو يوترنده أن يتو من شلمني منكالا إمون من جولي مدو من جافني مدو ko khutba men aljuma ngaraten e mudum so Allahu lamdo o jabi. Khutba men aljuma non haalanta en ko jeese mojjere e lewru korka. En jetti Allah mo ganduda hertinani en lewru ndu eden dewa Allah, o hebbinani en hen baraji, o bamtani en darajuji. En ceedima deweteɗo e gonga ala so wona Allah ala mo rendi e laamu makko, Allah mo ganduɗa kañum jeeyi leyɗele jeeyi asmanuji, omo ɓurnana jiyaɓe makko e lewru korka. O hokkiri ɗum en ɓural kadi rimɗinde ɗum en lewru korka, yimɓe ndimɗine e jeygol momtane bakkaruji mum en ceedima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ko ho men o ko maccuɗo Allah, ko nelaɗo Allah, kadi ko cuɓaɗo to Allah, mo Allah suɓi e tagore mum, waɗi ɗum sehil mo ganduɗa Allah neli ɗum, totti ɗum kawniɗe peñƴe, ɓurɗo kala mo ene ho juula e kala mo ene hoora. nelaɗo o ardima e dewal Allah, dewɗo Allah dari ene rewa Allah, juuli jamma tawa yimɓe ene ɗani. Yo kisal e yurmede barkeje Allah yo gon e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, gona e kureji makko, gona e sahabaɓe makko, gona e kala moƴƴinɗo ene rewi e mabɓe ha ñalawma jobdi. So ɗum ɓenni mi wasiyima on jiyaɓe Allah no mbasiyortomi hooram fawade e kulol Allah towɗo o. Jomiraɗo ene wi e deftere mum e hey mon gonɗinɓe, e hey mon jaɓanɓe Allah kule jomi mon, kaale konguɗi ɗi ganduɗa ko ɗi pewɗi. Allah moƴƴinana on golleji mon, yaafo on bakkaruji mon. Gande kala dewɗo Allah ɗofti nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam yo andu o malama, kadi ko malal mawngal. Mbiɗen e hey mon horoɓe, eɗen e lewru ndu ganduɗa ko lewru dewe Allah, lewru hewndu ko neɗɗo ene ɓadoro Allah, lewru moƴƴere hewnde, lewru ɗiggere hewnde, lewru waddetendu ada fewde e gollude dewe Allah, ɓadade Allah, lewru gowodiral, lewru ha joni keƴudiral, lewru ndu ganduɗa en tinninoma e duwade ko adinde andu ara. Eɗen ñaago yo Allah hokku en hawrude e mayru no duwortoɗen joni, yo Allah hokku en hawrude e korkaji garoji ɗin duwowuji jabama, Allah hokki en hawrude e lewru he. Eɗen ñaagotono yo Allah hokku en hawrude e lewru he ngam ha mbawen ɓadorade ɗum Allah no fewi. Eɗen ñaagotono yo Allah hokku en hawrude e lewru he ngam ha mbawen ɓadorade ɗum Allah, mbawen wadde dewe Allah kewɗe. Nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam hono no hirjiniri en gollude moƴƴere e lewru he. Golle moƴƴere e lewru he noon lewru korka ene keewi. Nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ko karay sire, kono o laatinoma kadi omo ɓura wawde rokkude, omo ɓuri wawde rokkude so woni kadi e lewru korka. So Seydina Jibril ene hawranno e makko aɓe janga Qur'ana, omo jeeya kadi ko wonanno omo ɓuri wonde karay sire. nde wonde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil khayri min arrihil mursalati, omo ɓuri wawde rokkude moƴƴere eno hendu woppitorto ene yahani, dokke makko ene ɓuri ɗum yawde, ene ɓuri ɗum hewde. Wadde noon malaɗo ko on mo ganduɗa waddama ada ko feewi e dewe Allah, o yaaci e faggirade moƴƴereji, o tinni mbete omo malde e nemaji malarede aljannaji, lil fawzi bi naimil jannati, mbete omo malde e nemaji aljannaji. Jomiraɗo wi inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi, gonɗinɓe Allah golli golle moƴƴe ɓe jogui aljannaji biyeteɗi firdausi. Ɗum ko koɗugu wonande ɓe, ko jipporgal mabɓe, kadi koɓe hoddiranaɓe sasde e nder aljannaji he,
be gona yaltobe majji be gona dabbobe kadi wossiranede nokku goddo sabu ko be kebi don ko ene yonabe e lewru korka ene beydo hen kimmangol juldo wattude haqqille mum e wasbe e miskinebe nde wonde kambene miskinebe be wasbe be batti haqqille e julbe be mbete ene ballabe bural ngal Allah tottibe e dow mum en mbete benne ene ndutta e mabbe ngal bural woda ko be dañi wadde non an neddo nyammin e der korka kala ko kattanda hoto uddudamal ma ga miskinebe dabbobe hokku mojjere maldeda e njobdele mawde daña baraji kewdi jomiraado wi ben nafgobe jawdele mum en jammaji e nyalawmaaji ko suudi e ko feeñi ene wodani be njobdi mabbe do joomibe kulol ala e mabbe be gona jogorbe sunade nyalawma jango nelaado sallallahu alayhi wa sallam fawi en e lawol poccingol tindini en fewde e nyamminde nyamde hayso ko seeda jogida horo hade nyamminde hen miskino kanko nelaado sallallahu alayhi wa sallam o wi man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a kala tannido kordo o mo jogi hono jobdi kordo mo tanni o tene kadi tawa usaki e jobdi kordo o haydara Allah ko dokko biiden jiyabe Allah kebbine jiyabe Allah sadakuji mon de wonde sadak ko malede neddo o kadi ko dalilu mo ene tindina neddo o e malal mum hoto dutte miskino so dabbi e mon walla kato jindo hoto dutte mo o yaha o mo soyi ala horo bade non ndokke ha joni non e newe mon maana ngone rokkobe e ndudo lewru mbadon hen dokke berte newe mon odon dokka berte juude mon e lewru he odon dokka kadi e karay siragal nde wonde jungo towngo buri jungo heedgo less neddo fo yo wad fere o wona dokkowo o wasa wonde nyaagotodo nelaado sallallahu alayhi wa sallam o wi joomiraado teddudo towdo ene wiya e ma bi adama nafgu anne nafge e ma so ada yidi wadanede wad kala mo ganduda hebbini dokke e jiyabe Allah rokkamo e bural mum mojjere ha heewa sabu ko rokki ko joomiraado wi wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu kala ko nafgu don e hunde Allah woni lomtinowo wadde non ene mojji yimbe be mbatta haggille be tinno e lewru he ganden jiyabe Allah lewru korka ko damal mawngal wonande jeese mojjere jeese kadi luurondirde goto fo ene jogi bangi fo mo garduda ada waawi rewde ton mojjana yimbe be ene jeya e den jeese sakkade jawdi wadde non jiyabe Allah mbade feere jeya don e sakkotobe be sabu dabbude aldinade e der dudo lewru teddundu wa tazkiyatan li nufusikum kadi labbi non pittali mon kadi ne wana ma andi amwalikum wana beydare wonande jawdele mon yanti henne kadi wo idkhalan li sururi wana on nanni weltare ala ikhwanikum e musibbe mon fama yabqa li ibni adama min malihi illa ma tasaddaqa bihi neddo kam yo andu ala ko je e jawdi makko ala ko heddorto e jawdi makko so wana ko sakki ko dum woni ko je dum woni ko heddorte ene jeya e ko jengito e jullo jango golle makko e mojjereji makko caggal mayde makko ene jeya e ko jengito e makko gandal ngal o andinno o sari dum yumbe ene naftoro walla biddo mojjo mo ene duwono mo caggal makko mo woppi dum ne ene tawoyamu walla deftere nde o ronnuno deftere qur'ana o hokki o jangini walla o totti ene jangire dum ne kadi ene naftoyamo walla jama mo mano walla o wadi hen jungo makko dum ne kadi o mo tawoya ene naftamo walla galle mo mahi o mo hani dum miskinebe dannibe bete ene koda hen dum ne kadi o mo tawoya ton mojjere mum walla ko wayno caangol ngol o wadi feere ha ndiyam watti dogde don
yimɓe ene naftoro ɗum ne kadi omo jogii moƴƴere mum walla sadak mo yaltini haa jooni e jawdi makko e cellal makko o itti o sakki ɗum ne kadi omo tawoya ɗum caggal mayde makko wadde noon ganden jiyaɓe Allah yamiri en jamiroje ɗe nde o yamirta en nde o fuɗɗori ko hoore makko o ɗimmitiri malaikaji makko o tabbitiri en ɗo wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi o ewni en o wi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ɗum noon wadde enen fof en dendata enen ne juulen e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ñaagoɗen nde Allah waɗantamo moƴƴere so dañi moƴƴere enen fof en dañat moƴƴere so Allahu lamɗo o jaɓi mi salmini moni kala e mon mi juurima mi yafnima ko ɗo khutba men hande haadi ko Bocar Ahmad Diop Tounouadibou amin mbiya on ketki jam on jarama